boni fere makko jol balejo kurum tumi taki basdo balejo kurum sendi may banden do wima ko diluma nyaayinge sama o sendi may banden do wima ko diluma nyaayinge sama o dunya ina jogi jom satir ma fu lugeno dilani cherno abu bori ngartani cherno abu dilani cherno abu bori ngartani cherno abu oirendo men ha susi serembe ha cherna gunde rendo men wonti julo. Allô? Allô? Oui, ça va, Cindy? Oui, Fatih, ça va bien? Ça va, machallah, alhamdulillah. Cool, ça va, machallah, Moulou. Fatih, comment parlement avec notre mari Fatih? Mais pourquoi nous sommes là? Donc, pourquoi pas très bien? Mais comment ça va? Mais hedem halan ma. Non. Mi ira explication judo hedo. Mi ira explication judo de. Hedem halan ma. Que ça soit la dernière fois que nous sommes parce que mi déjà mi tempi bonne ma. Donc, pour nous disam. Nanda ko ngonda ka bandi men la hokka nyamo yimbe. Ah, mbara wa sectari. Awa sectari wala? Non, même pas. Wallahi wara dum. De toute façon wara dum de. Opam. Yow comme bawda je m'en fous partage ko jidda fo wat opam tout tranquillement mi soxlani mo manda ka nyamo yimbe an ciago an bandi o imbécile va te faire manda vite et opam yalla danda be sunna de wimo Allah andi kat sunna de wimo wara ko yida ñaagim Allah ko Allah sertina mi ɗeɗo kare o bonnowo kurtuma yam sagara noddami vraiment ɗum ɗo kam ɗum ummono ɗum law boni fere makko jol balejo kurum tumi taki basdo balejo kurum sendi may jare ɓingel neno inde wonko joguinomi yiɗno jofde ko jam jam tan wallahi jam ɗo eno mbamini rek min e hoore mbeɗa hersa hoorem parfois par ce que min pour jooɗade mi yidirani e gorko ɗum waɗan kam caɗele ɗiɗo tawuji jon noon miɗa yinno balla kam eko kokkata kam conseil aji Fatis aranda anda han ka ɓenenam ka jungam ñaamo ka jungam nano afan ɓanan hande ko min tan wawi jogade probléme mi haalan ma anda kadi aussi sa dañi probléme kalma kam sa ƴeewi hoore ma ha nder aɗa andi ko gonduɗa ko wona sago ma te min e hooram mbeɗa andi an ko gonduɗa ko wona sago ma muhim so ɗum artema an ko mbawɗa wadde salgina kuccita e Allah ñaagoɗa yo rumtine gandanɗa hoore ma e gueɗe bonɗe wallahi min ka ɗiɗo taw ɗon to nanmi ceerno goto mi hatton ɗum to nanmi mi kalon ɗebbal inchallah yatto mi ƴeewa haalandemi ƴeewa kannumi kono kam vraiment to ngomɗo kono tanti mi yiɗi kam ittude o façon mo gonmi so Allah hay ɗum bone min e hooram somi jogui somi ala somi dañi mi wallete hen wallahi mbeɗa andi saabu eɓe mbima ñagunde Allah hatta neɗɗo mayata min haɗa ko yeeɗa wallahi no wodi a faami ɗum noon tinno e hoore ma no feewi kala pinɗa ñaago Allah yo ruttine gandan rumtine gandanɗa hoore ma gueɗe bonɗe
ko hetti ko ɗum jimmi wallahi ɗum ñaagini on ɗo min mi yimsiri hen no feewi boni fere makko jol ɓalejo kurum mi takki basɗo ɓalejo kurum sendima e banden ɗo wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o sendima e banden ɗo wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o duniya ene jogi joomum sattirma fo hollukeno dili dillani ceerno abu ɓori gartani caɗele ndanmi haalande o seeɗa windumi par ce que min on ɗo jeeha to gommi ɗo haalantuma ko gonga ñalawma arta taw mi yiiloya ko gorol to woni ɗum ko rafam kadi mi yiɗi cafrira kam sabu allah e nelaɗo mum ko on sabar tan jimbanna kam par ce que mi watti tampinde no feewi kadi wona sagam komi rawda ɗum o won temps goto ɓe jogino gaggam goto meeɗi huccidde e mo wi kam an ma ɗum fof ceero ko mbammaɓe ça veut dire ko wona sikki ala e sukar ɗum ɗo fof kala ko heeɓi kam ko kanko foti wadde ɗum e haala pulaar mbiyata noon ko junngo wawi wadde fof junngo wawi ittude minne kadi jaɓɓumi ɗo koyram pour juste widem ko ya wallami oɗon safara wawi waade fof ɗum ngam ƴewna kam wawi bonde a jarama no allah hokkuma courage e jogade ɓernde arde huccide e yam haalade rafima fidde tan faami ñalawma ɓenna tawa yindira e ka gasɗo nen hen ay sagam wona sagoma sahaji hunde ne kewa mbiya komi liggaɗo walla komi baɗɗini o komi baɗani to sahaji neɗɗo ne wawa gueɗe mo gandanɗa hoorema siɗi woppu ɗum ɓa woppu ɗum siko ligga hen walla non non anani jihad il faut mbaɗa jihad nefs wonen gueɗe aɗa haɗa ɗum ɓernde ma an tala ɗum ɓernde ma pour yidde wadde ko allah yiɗi ko allah haɗi ko fof ne weeli voilà fof metti hen fetti noon ko weeli saɗa woppu ɗum il faut kala ɓernde ma kaɓa e ɓernde ma pour yidde woppude ko jiɗɗa woppude ko ɗi wawi wonde ni konngol mo wino tan goggo ma o konngol tan cikkitɗa an mbaɗa haqqille ma ko bonnuɗam o bonnora hoorema fami joni noon ɗaɗa allah addimam ɗo a ari ɗo e ceerno abou min woni ceerno abou fami ko allah holli kam ko e allah walli kam ha mbawmi ko allah waɗani kam ko mon wallita hen inchallah alam jaɓi kono annen kadi il faut ko mballita hoorema ko ɗum denci eyyo ɗum noon mballitirta hoorema ko certain gueɗe ittuma haqqille ma guila e joni mbaɗa haqqille ma a liggaka haydara wondani eyyi ko ɓernde ma tan namdono ɗum a waɗi joni ɓernde ma yetto natto namdade ɗum a natta yidde ɗum manda sa faami min ko jiɗmi haalde ko mi faami jon gasi mawal ko mbaɗe mam so allah jaaɓi ko mbaɗatumami ko joni joni mos tinno hono no feewi te ɗum ɗo gueɗe seyɗani tan ko gueɗe seyɗani tan saji ɓandude namdo on kala ɗum ɓandu ma fami il faut mbaɗa jihad nefs ko kaɓa e ɓernde ma ko weeli allah ko weeli tan haɗa yimɓe kala ko haɗma no safi kono a parat hen haɓe ɓernde ma eyyi julɗo noon pour timma julɗo ni moƴƴo il faut kaɓa e ɓernde ma ganda ɗum ɗo ne weeli kono allah yiɗami waɗat feere haɓe won kam hami accu ɗum ɗum jimmi eyyo joni noon on piiɓi mo jogui ɗo mo hokken gotol piiɓa ɗum inchallah a faami sa yii ɗatoɓe tan ɓe gandi kam no waɗirte kono tottaɓe ɗum ɓe mbaɗa keesi ma sa yii tan ha ɓanduma namdi ɗum walla tan haqqille ma woni hen salguide nenima ha laaɓa juula ɗaɗa ɗiɗi kucca funnaki ñagoɗa allah ko jiɗɗa ñagademo ko fami eyyi mbiya allahuma tub iley allahuma tub iley allahuma tub iley ma allah waɗa newno gueɗe ma anini inchallah yo so allah jaaɓi nda ɗum ɗon woten pibol ko allah darani
inchallah so Allah jaɓi eyi kuni nene maalwol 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 amin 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 maalwol so Allah jaɓi amin amin ko hande nani aljan amidi non ceerno min ko joɗum ñalawma yiyaani ko wallahi mbeɗen mbiɗen sabu min mo jilotoɗa o mona palanteur français naal sen alhamdulillah mbiyerɗa min mbiyan fatis fatis koto haaju ma humtima nder kam alhamdulillah hooli so haaju ma humtaki duttirɗen joñono réglement haajam humtima ɗo kodɗa lengal eyi ko ɗo konni ken machallah de min mbeɗemi min ba ɗum ceerno mbeɗemi ɗo ok fof koye juuɗam woni kadi machallah so ceerno ala ɗo wayno ken min woni ceerno ni kadi mi yiya tan belami Allah belamami merci woni machallah donc mbeɗa wawi hebde numéro téléphone ma si si walla mbo amma mi noddanini ok da ƴeew ɗum ɗo fof min hokkuma wadda ataye min somi ari hoto sort sukara mami addede sukara bandam fof moƴi numéro mbaɗa min koye agenda ma ko goroɗo yo gogo yo hawis jaƴim jaajimi yettere alanta ɗaɗen jewma ɗum ko jam entraînement mbaɗanno entraînement ɗo e battu mi waɗa entraînement yen fof aɗa jogui kiis o ɓinguel ñamele mon nde ono nokchet so neɗɗo arde so entraîné ani ma ko ndefan ko entraînement ne waɗi heure kane waɗi koltu mum wonani ɗum woodi kay mbeɗen nder mbeɗema joni an kadi presque komi jippiɗo kono wona ɗum musidmin min kay wallahi oɗo numéro so Allah jaɓimami noddumo kadi ko bonus de Allah wiyete kono noon version photo to woni de Allah way kaw yiji alhamdulillah caggal da Allah wontin kam oɗo seeɗan ɗum astahfirullah alazim wa tubu ilayk astahfirullah alazim wa tubu ilayk astahfirullah alazim wa tubu ilayk eyi Allah jawmi alhamdulillah batta fof kadi alhamdulillah mi yetti Allah no feewi caggal no lumtiri kam oɗo seeɗani bonde yeɗe golle bonɗe ɗe gollannomi min ñaagui joomam ya barka salatul fatiha yo Allah kadi ɓeydanam kadi rumtindemi ɗiɗo geɗe bonɗe alhamdulillah ɓen yimɓe amen tan ɓe jaha ɗo to yaade weñe alhamdulillah musulmano so aray buuɓi keewol ɗo keewol nokshot kaw mi meeɗa yiide mbimen buuɓi ne mbaɗa moustache so wona nokshot kaw buuɓi nokshot mbimami hay moustache eɗi mbaɗi moustache eɗi waɗi moustache so hay waari ni sa ƴeewi ne wawi tawade hande no foti lewru hande kono mi anda 16 walla 17 mi andade 5 man goggoma defi ɗo mbahal ɗum ɗo yiɗ ana heccek jam wonno wata skoran noon heccek jam gay won heccek jam walla 15 so ñamimi ɗanim tan yejirata jam walla 15 hankille ɗum ɗo hankille 16 ko calculta hankille farset wojjima 16 17 joni noon bisimilla hanki no foti nanuɗa
hanki no foti namduɗa hanki no foti namduɗa ñaji jeeɗiɗi e temedde joyi ñaadi jeeɗi temedde joyi 7500 7500 ɗi hanki kikiɗa totti kam 3000 jammo toɗɗa kam 3500 donc 3500 plus 3000 wonaki 6500 6500 joni manquat 1000 ɗiɗi ngoni 1000 manko ɗolde tokora 1000 hanki ɗi 1000 mankude hanki ɗi tiɗi naati hanki jamma hokkanimi tokkoɗa kam 3000 mbaɗɗa 3500 woni 6500 te ɗo no calculɗen ɗo 7500 won ɗo an on tumi 1000 ɗi naati ɗin 1000 to ngoni goggam mankira ko doggu après ɗum ɗo holon walla mi annda wona goggam tottumi ko anditi kam tottuɗa an kadi totti kay an andam tottuɗa mi toɓaka a namdaki ma settinankim a wiyata ko an totta joni min no gandiremo tottuɗa fan miijo est ce que wona goggam tottumi ɗum goggoma ko waddata ɗum ɗo sodin patas waddin patas karot nare jahot leydi o anno ko yayi bon ɗiɗon après wi kon gona présentable o ɓeydi hen ndingu banda mi watti fente eyyi so ɓooyi janggo so nanima versement tan hande wona mbiɗa hande o ɓeydi banda janggo wimo o ɓeydi hen ko cassette anani haɗam seeɗa soit fante haalis hande toon haalis hande o joni tottam haalis hande o wonɗo aɗa fena a suwa jibinede wonɗo aɗa fena haalis hande hande kam ka o hande no hulɓini kalis no wonno e poste mi ƴufani hoore mum mi yecciroɗon mi tawa henndu nawi kam yarona cinneji maji posti kam tomo tineji hakkudam Allah kalis wonno koye poosam mbaɗmi ni taw poste mi yiya nan mbimami kaw kalis henndu ɗumi wallahi kaw hande mi wawa wiide ko ɗo kalis o rewi ya raw wona degré séruji naare e galle o taw ti mi anda hakkudam Allah do ƴetti juguma mbaɗa ɗum e poste no gaddala haalis guitta totta kam gacca kam komi natta mo wondiri nelaɗo Allah hande mi jogan poste tan ni ƴufno ne wonno aɗa andi yimɓe joyi gari ɗo 2500 mbiɗan mi anda ko dow mi anda ko less nani mbaɗmi ni jiɗñin ko ɗum mbino mbiɗa haalam ma ala fiƴat walla hoɗum min gonɗa e fontade walla ɗum ƴettel kalis o gacca kam mbe yiyamɓe jogi haajuji mbaɗi en kaw hakkude min de ɓurtide kalis o hakkude men ɓurtide adduga e kalis o min mbaɗi ya wallahi kaw hakkude men an ko ngama kalis o jiɗɗaɗi koko majjiri ni fat noddu nenam neldino wecce ko ñajo wiyoru tam ɗiɗi temi jami yamma ɗum kam agresse aɗa wallahi kaw jinneji ko agresse kam ka ɗum wona mere wallahi ɗum wona mere walla gongo jinneji kaw mbatti agresse wallahi mi anda kali sarnari mi anda wallahi min ke kam kawat ni kalis kaw mubula harma o de nder bande kewnom sax 2 jours ɓatinam 2 jours o liggo heddorama min homo hedde nde o position mo waɗi mbaɗa sawi koyre mbimomi aɗan min 2 jours kewmi wiɗi arde versement hanki ko versant hande o versé namdi momi oy kam ala hanki versi ko ujunere may aɗa muɓo wala muɓota namdu momi ɗum foto nani a fami tom hanki o nani 7500 min e kikiɗo mbeɗa teskiti o totti ujunere tati mbiɗa windi ɗum e karnam gonɗo nder o a fami e jammo o totti kam ujunere tati temedde joyi no koto hawra wattanam ɗo wannam addi agama waɗi addition gasi ɗum to won ɗo manque ujunere gasi ni de mbimo ujunere to woni o feni kadi o waddire o fenade kanko joni o waddira haalis après o waddire fenade wi kam goggam yaano nduggoyde jeere jejjidi patas manda hoɗum soodi ɗum banda mbimi banda walla kaset an huwata gogguma meeɗa manquire ɗo dépense o moni yeddam ɗum ko versement hen ko a soodi hen banda ko kaɗa soodi hen banda to wona a wadirani ɗum jokkere endam a soodi ɗum banda hande ma hande joni mami ƴeew oɗo joni eyyi ɓenni hande mi ƴeew hono seedi cotta walla place
hande versement hande o mbimi yo tottam ɗum joni yo tottama suwa tottem versement hande eyyi yo wona andata woni kam majji hanki kam andi woni hande andata woni yaw balle hamen jawne mi ala ta mbaɗe complot mon jaw yo yaw mbaɗe complot ɓajodire yo yaw versement hande soir alnama solution hande solution won comme ngol jogno xaalis ni kam dal non ci nan neta meɗa wadde junga e fandu sax ɓe jogno solution joni wona alnama solution joni ya fa suudma accidi min accidi min ya a jarama allah no solution ko acci mi yiɗon hooram solution ya hanka a défendi mum hanka a défenda dem ya lati mum no ɓerno min nani min jogno tan ko wadde ya bokos wala derwul Sendi mai bandin do wima ko diluma nyai ngesama o sendi mai bandin do wima ko diluma nyai ngesama o dunya ina jogi jom satir mafu lukeno dili dillani cherno abu bori gartani nana kono jonkono min horam dum haka kam min kam famdinde horam misfabude ma haka mbiɗa no changera ko kalem ko rewor ko ɗo yaltirga mbiɗa to mbaɗɗa haalis o ya to mbaɗɗa haalis o a hattanɗa o haalis hande o haalis a ƴiɗɗi fof mbiɗa kam ɗo kam coɗode bande allah yiyan annabi seeda kaɗa andi mi soɗi an bande min mbeɗa ñama bande min la arrange ko mi arrangement hande gasat ɗo haɗat la go awa par ce que an arrangement ko gacci ko horay ɗo wonta wattu joni haalis o holto woni min kam sabu kaw no wedda hande ni wono sabade fittandam wallahi sa renta ka o waɗi lago wallahi ɗum kam yinno maro malakal mawdu jaɓat répondade mo tan kanko allah yini kam seeɗa noddi malakal mawdu appel waro jaɓat répondade mo haɗam maƴƴa bojji ɗi jinmi koyo gasande ay gondi ma ene jinmi ko eɗi kor kaldayam ka haala neɗɗo jaaboɗa kam e ko namdormami ko mbiɗa bojji jinmi ko leeri kawma feni mbiɗa haalis a anda halto nanɗa minema kaldat wona min kam mata sutta meɗa wa suddema haydar ni min an lomtini kam ɗo nenam arrangement mo arasoɗa kam ɗo eno allah yoni kam seeɗa on nanirɗa kam e bon eyyi kalis hande o nanmi penanomi kafe nde nanmi debbo gorno ari ɗo client kaw ew machallah noon mi yimi guilom naata kadi ɗum ɗo ne wiyete sukaɓe makko ɗiɗi sippiroɓe caggal ɓe ene jogui dote dal jogui fune jogui dote nanmimo haalde e kaw après o wi nder to haaldata e kaw ɗo o wi kanko o wawa joɗade jour o yiyani gorko ew minnene ñande foof bomal afrique jamma ko tampini kam mbimi neɗɗo tanta occasion mbimi ñande foof ɓaɗo wi o wawa joɗade jour o yindirani e gorko o wawa joɗade jour mana o zinani aw minnene mbimi neɗɗo tanta chance mum o yalti ga en to yalti ɗo ƴettumi numéro makko beltima o mun kam ɗo seeɗa après plaisir am monti kokkumo ñaɗɗiɗi temedde joyyi ko an jeeyi sporma an jibina e guela bo muyne mbab o momma seeɗa tan hokkuma dokkama haalis an kay saɗa hokka kay weeli ko dokkama ministre ga saabu caggal mum noddimo ɗettani joni ko dañƴa hen haydara dañca hen aɗa andi an min mi wiyanoma ɗo en yawar sesti e sukaɓe rewɓe ay seeɗa mo joguiɗa walla seeɗa mo dañca o mbiman ɓe ɓirata ha jora kos kora an kora haalaɓe ceer min mi suwa to suwa hay resde goggo o hay mi suwa pertude saabu uñaɗɗiɗi temedde joyyi ko journée complet so artiɗo hen walla somi yimo il faut kay minnen mi heeɓa hen journée hay soko feccere journée yo ay joni noon so wina naña male kañum feññorte min hamma nañudem noon mi haaldema dartiki mi haaldema couleur ay hande ɗo haaɗi hakkude min e ma so tawi rek aɗa yiiɗi min e ma continue gonen e jaam e salam fenande ka ɓayltata hen tan a woppat fenande haalaɓe ceer kadi degla est ce que a faami kalamami ko bétisaji ma ɗi are ɗum hankkadi mimi tampide énergie fof gasi e haala ma hay goto meeɗa nande dande min ngal ɗo leegal hankkadi watti haalde mbeɗa fena mbeɗa waɗa kay goto anda an yaro liggaki mbomi daña bone ala ko Allah tan min kam jaɓan tan neɗɗo gorko ɗum jaɓanmami an mbeɗa fof ma dow kala kawma humomi fayi mi heeda hakkude moon an ñin fof pawa kam gacci
hanndu min wawa hay ƴewde ni ma kay mi forsat tan wallahi ko wallahi min kam kersuɗo ga wallahi mi kersuɗo an aɗa hersama gacce ngala e mani comme min mi yiɗa fenande am kadi min wallahi mi e horeji ni mbimam hoto woynam ɗo mi ala tan heɗar bojji ma hannde ko leer tan cukku wallahi kom kersuɗo e joni noon kanko ko mujunade de temi jodi dabbo karnaɗo o nane o ala probléme min ƴewno remboursirɗen ɗum hannde haɗata nak mi harmini min ga hokkude neɗɗo haalis ga mi harmini min ay nenam so rentaki mi harminata hokkude ɗum haalis mi haala yumma min a remmitaka ɓe adu wanni jaaden sa waɗini ƴeew mi hokkuma e ngol ɗo min wattani min a bonnanta kam min mbimi anana ko mbiyam ko mbete inchallah ay retour dam ɗum ɗon mbimami gila subaka lawtal min wona an rufanta kam ɗum inchallah a herƴinta ɗum molli kono noon mi jaɓi kono noon debbo oɗo mo kokkumi ñaadi temi joyi o yo mi pertani min kay ɓaɗo wi o tan ni mi pertani mammi ƴeew feere mi keɓiri ɗum hay sok seeɗa an mbeta nanta an kam Abou Yero aɗa mala an mbiɗa an hoore malani ko noppi nonoji puɗata hen an wima yo accanam haala oɗo debbo aɗa wi kam o pertani an kay a perta bonnare ma walla mi hefta kalis o kam ɓaade kay mi hokkunam haala debbo o te gacca so client ariɗo aɗa waɗen hakkille ma min mbiɗa huɗanma rijjete ala o mbiɗa huɗanma ittede nde jonde goɗɗo jippineɗe sendima e bande en ɗo wima koddiɗoma ñayi guesa ma o sendima e bande en ɗo wima koddiɗoma ñayi guesa ma o duniya ene jogui joomum sattirma